Nden miɗo jamma ɗo nayi e Radio Mali. Ɗum woni jinotooɗi e maaje, jiimooji e powle, jiimooji koɗorɗe, ɗoofooji jilli, cuppooji jilli. Jinngooji no joomum en kaɓaama, jirrinɗinooji terɗe fulɓe rewɓe nayi. Miɗo jamma ɗo deertooji e maaje njinam, deƴƴinotooɗi e duuɗi hullo nayi. Ƴerooji ley deebaaje, deenooji pullo fay so waɗi tooña, so wonnay reenoto. Kebbinooji deedi fulɓe rewɓe kosam. Demanooji ɓaleeɓe ko ñaama. Inɗe debe 12 nayi njogii. Ɗe ɓuri ɓadaade pullo fuu, fay so ɓannginanaa kadi ana anndi kana so tewta e hakkille mum, fa hakkille o tampa, ɗum wiyetee reetere. Jinɗo nayi fuu so nanii ɗe ɓeydan waawde yiide nayi. Ɗe inɗe debe 12 ngarmi hollude e nayi. Mi waɗi dewtere majje wiyeteende Inɗe Nayi e Mbaadiiji Mum. Ɗeen inɗe ngarmi ɓannginande yimɓe nayi kañum e pulaaku fuu e ley nde dewtere. Ende heɓee to Mamadou Fodi e Ñaŋaadu Bamako. Ende heɓee to librairie Suuda Mofti. Ende heɓee to Mabal Kuyaate, Sigaaso Gaar. Ende heɓee Nguuma, Bojja to Hammadi. Inɗe debe e 12 ɗe nayi njogii ana heen, ɗe pullo fuu yeddata. Jiɗɗo nagge fuu du so faamii ɗe, ana waawi dartoyde nagge muɗum, so majji ana yaawi yiitude, so sifanaa wange ana yaawi faamde. Nayi mbiyetee durooji e ceene, duumooji e perre, cifareteeɗi dumari boɗeeji, ittanooji pullo dukkuru. Duroygol e oo ɗoo saanga hannde haaynii. Duroygol faa to woɗɗi e farrati ladde boɗi. Duumtugol du fulɓe rewɓe njalan duroowo. Nden no biirde nagge, waɗde élevage woni durde faa wooɗa hannde. So nayi ndimaama, eɗi ndeenti inɗe jeɗɗi. So ɗi njottike duuɓi 3, eɗi ceerta inɗe. Nayi debbi ɗi kooƴan inɗe 17. Gayi kooƴan inɗe jetti. Ɗi kontondira ɗi fuu kasin eɗi ndeenti inɗe 20. Ɗum njannginiranmi sukaaɓe e ley duɗal am bi'eteengal DBSA, Duɗal Bammbaaɗo Seeku Aamadu. So miɗo janngina sukaaɓe fuu, mi wiyat ɗum en yalla jeɗɗi e jetti e 17 e 20, salla hono foti. So nayi ndimaama, keccel, eɗi ndeenti innde mum. Ñalel keccel e ga'el keccel fuu no wiyee. Ƴaakel, eɗi ndeenti innde mum. Ñalel ƴaakel e ga'el ƴaakel fuu ana wiyee. Ɓorɓorte, eɗi ndeenti innde mum. Sabi heewɓe ana cikka ɓorɓorte adotoo ƴaake, wana. So iwii keccel, laatike ƴaakel. Nde keccel nde, fay so a naanni ɗum hoggo faa ɓira, so a yoppi ɗum, yiitata inna o, inna fuu mo heɓi sora. Ngel woni keccel. So waali lewru hiɓɓuru, so a naanni ɓiya nagge hecce ley hoggo, so a yoppi ɗum fuu, na anndi to inna muɗum woni. Nden laati ƴaakel. Ɓorɓortel kana heɓa lebbi jeɗɗi. So heɓi lebbi jeɗɗi, so teetaama inna o torrata ɗum. Fuɗɗi ñaamde ɗum. A yiyan du leeɓi ñaamirɗi ana puɗa e mum, leeɓi muñirɗi kosam ɗi ana cola. Ngee ɓiya nagge wiyetee ɓorɓor. Rewe e wore fuu no waawi wiyeede noon. So iwii ɗon, yahan ngootuure. Ɗum woni ɓii hitaande. Rewe e wore fuu no wiyee noon. So iwii ɗon, yahan ngootuure tiniinge. Rewe e wore fuu no wiyee noon. So nagge iwii ɗon, yahan ɗiɗiiwe. Ɗiɗiiwe e ɗiɗiiri fuu no wiyee. So iwii ɗon, fawii lebbi hiɓɓinay tati. Ngee fulɓe mbiyata ɗiɗiiwe tiniinge. So ngaari ɗiɗiiri tiniinge. So ɗi keɓii duuɓi 3, ɗi ceertan inɗe. So ɗi keɓii duuɓi 3 ɗo ngaari haani moreede. So ndi moraama fulɓe mbiya ndi ɗeraani. Ko woni ɗeraani ko, ɗum woni moraani. Ko woni ɗeraani ko, ɗum woni ɓujaani. Heɓe fuu e haala mum en, min miɗa haala e ɗemngal fulfulde leydi, fulɓe leydi Jimdalla. So ndi ɗeraama ndi waɗi duuɓi 4 yaade duuɓi 5, ndi wiyee ɓujiri kayeeri. So ndi iwi ɓujiri kayeeri, ndi nawi gite ɗo ñoofo dande waɗa kombi kombi, ndi wiyee ɓujiri sappoori bambu. Ɓujiri sappoori bambu woni asulu haala ka. Ka yogaaɓe ana mbiya ɓujiri sappoori gombu, yogaaɓe ana mbiya sappoori ndunda. Sappoori bambu o fulɓe muuyri ɗum nde arande nde gilla ana mande. Sappoori bambu ndi teew. So ndi ɗeraaka, ndi wiyee kortoori. Korboori mbaawndi jokkude nayi debbi, ndi heewa e duuɓi, ndi woni kortoori. So ndi waɗii duuɓi faa endi wuudo, endi waala ladde, ndi wiyee korboori. So ndi heɓii duuɓi, ndi wiyaama korboori. Ngaari so hayre wootere jogii, ɗum woni kulle gorko ɗiɗi ɗe. Allah teddin heɗotooɓe banndu o ɓe. So wootere jogii wiyee ñaaleeri. Ngaari tan waawi wiyeede noon, rewe waawaa wiyeede noon. So ndi gollinaama, ndi wiyee ɗaandi. Nde arande nde ni fulɓe mbaɗɗoto, ana ndinda kaake mum. Hannde yogaaɓe ana ndemna. Won liddiiɓe kam mbi yalla aloori ne, alooyo faransi, wonaa fulfulde. Ɗaandi tan wiyetee so reman kañum e so rindete ɗum. Ɗe inɗe jetti gay kooƴi. Nayi debbi, so ɗi njottiki inɗe duuɓi 3, ɗi ceertan inɗe nayi debbi kooƴe inɗe 17, kañum en tan. Ngaari waawaa wiyeede ɗen. Bamma Gimba, hoɗum kaldata e nayi? Mor, abbam anndi nayi. Bamma Gimba, kañum haali jooni, Salmana Ama Jaaƴe. Ɗum woni worɓe mawɓe wambayɓe mbiyatnoo nayi uumareeji, amareeji, kecci kine, joorɗi gallaaɗe. Nayi debbi kooƴi wiige. So nagge heɓii duuɓi 3, fay so duñay wiyete wiige goju, ɗum woni yonii duñde. Nayi debbi kooƴi innde wiyeede duynge, ngaari duñata. Nayi debbi kooƴi wiyeede ɓeynge. So rimi ana tiimi ɓinngel mum. Nayi debbi kooƴi wiyeede haange. Nde adii faa rimi fuu, so nde wootere, e so rimi faa heewi fuu, haange wiyete. Haange ƴemti inɗe joyi. Rimde woni haange. So nde wootere rimi wiyee haange dikke. So nde ɗiɗi rimi wiyee haange jaamte. So ɓuri nde ɗiɗi heewaali deedi wiyee haange hecce. So nge heewi deedi faa miilataake nge rima kasi e nge ndaara naywude faa nge saama nge wiyee janngaawe. Janngaawe o du aslu illa pulaaku ana mande, jambaawe mbiyata nge. Ɗum woni jamba nge ila nge jambaaki. Ndaara kaarnaange de coottaange, fey so ɓiya nagge cootɗaa, nagge nge miilataake rima kasi woni janngaawe. Rewe tan waawi wiyeede noon, ngaari waawaa wiyeede noon. Nayi dewi kooƴi wiyeede soñcunge, ɗum woni heewnge kosam. Nayi dewi kooƴi wiyeede dabaawe, ɗum woni nge walaa kosam sanne. Nayi dewi kooƴi wiyeede coppiiwe, ɗum woni famare en koy koy so daɓɓoy. Ngaari waawaa wiyeede noon. Jar. Nayi dewi kooƴi wiyeede gariiwe. Sabi mi wi'ino on nafakaaji tati woni e nagge. Nafaka gooto o, ma a ɓiri a haari. A ɓiri nagge ma a yaran kosam faa kaara. Ma a sotti, a soodi ko ñaametee a haari. So a sotti nagge a haaran. Nde mawɓe nde ñamri ana waasee, ɓe ngalaa luumooji. Ma a hirsi a haari, so a hirsi nagge tew heewan, a yoornan tew kaara. Ɗi nafakaaji tati ngoni e nayi. Nagge fuu waawaa jarwude faa tawee ana teeta nafaka gooto o. Kana rewe tan. Ɗum woni rewe nge ɓirataake fey, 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 ana. Huunde fof yarata kosam magge kana ɓiyiige, nge wiyetee gariiwe. Gariiwe du debbi ɓami, ngaari jeya. Sabi ngaari kana jarwi hatta ɗum sotteede, ana jarwi hatta ɗum hirseede. Ɓirataake ne sakko haɗa kosa. Nen no rewe tan waawi wiyeede gariiwe. Nayi debbi ɓami wiyeede rimare. Ɗum woni so rimata, ka gay ana ndeenta e mum. Nayi debbi ɓami wiyeede fiiniinge. Ngen wiyetee sooytunge, yogaaɓe mbiyata. Ɗum woni ƴaɓɓiniinde haani rimde nde. So wiige e so woonge rimde fuu, so ƴaɓɓiniinde haani rimde, ngen wiyetee sooytunge. Ngaari wiyataake noon. Nayi debbi ɓami wiyeede ngaandaawe. Ngaandaawe e rimare walda, nayi debbi ɓami wiyeede rimare. Rimare ni kañum woni nagge nge ana jokke rimata. Ngaandaawe ne walaa ɗo ngoraaku ngaari naarra ley mum. Ɗo silla tan seekana. Nge nagge wiyetee ngaandaawe. Nayi debbi ɓami wiyeede ɓiralloowe. Ngaandaawe ana tawee wona ɓiralloowe. Ka ngaandaawe tan waawi laataade ɓiralloowe. Ɗum woni gay mbaawaa rentude e magge. Nge rimata ka nde sewre ɗo nge woni ɗo rimi fuu. En ɗiɗi loowan kosam faa ana ɓiroo. Fulɓe njarata kosam magge du. Ko hatta ɗum en yarde, en ngaran ngaɗoyen nan émission goɗɗo so Laamɗo muuyi. Ɗum woni e jenngo wonngo. Ɓiralloowe du ley nayi dewi tan woni. Ɗe inɗe 17 nayi dewi kooƴi. Mbii kokkitata gay, ngaari ŋarɗata wiyeede noon. Inɗe ɗe ɓe fuu ɓe ndenti ɗe. So nayi fuu ana kawri ana ndarii to. A wi'an nayi, gori naati, dewi naati. So nayi seeɗa kal ɗi keewa, fulɓe mbi'an kolce. Nde wi'a kolce fuu fulɓe annditi. Nayi ɗi keewa sanne, kana ɓuri woote, ana ɓuri tati. Sumpe, nayi ɗi fuu ndenti. Ɗum woni nge wuddu muɗum juuti. Mi haalaniino on e radio Mali, lette e sarŋe. Lette woni nge luwal gootal leli so gootal darii. Sarŋe woni nge luwe ɗiɗi fuu ndarii ƴeewi dow. E wijaawe, ɗum woni nge luwe ɗe leli ganndaade ana ƴeewa leydi. E mooroowe, nge luwe ɗe ƴeewirta caggal. E hurgaawe, nagge nge luwe mum ƴeewata tiinde wiyetee hurgaawe. E weeboowe, nagge nge luwe ɗe mbeerti, ana nanngi baŋŋeeji ɗiɗi fuu na pocci, nge wiyetee weeboowe. E gumale, nagge nge walaa luwe fey. Ana baalinkina tawi heɓay luwe, nge woni gumale. Yoga mbiyan murñe. Gumale o fulfulde yimɓe leydi Gimballa. E daŋale, nagge raɓɓe luwe, mi haalaniino on ɗum radio Mali. Nayi fuu ndentu ɗum, wore e rewe fuu na wiyee. Ana wiyee daŋale, ana wiyee daŋale. Ana wiyee gumale, ana wiyee gumale. Nayi, nayi, nayi. Nayi fuu ndentu wiyeede sumpe, ɗum woni juutnge wuddu. Nayi fuu ndentu wiyeede boomaawe, ɗum woni nge rimaaki gasa. Nayi fuu ndentu wiyeede jarwunge. Nayi fuu ndentu wiyeede newiinge. Nayi fuu ndentu wiyeede woɗeewe so wojji. Nayi fuu ndentu wiyeede oole so oolɗi. Nayi fuu ndentu wiyeede wane, ɗum woni ɓaleewe. Nayi fuu ndentu wiyeede siinge. Siinge nge woni nge leeɓi ɓaleeji, kañum e leeɓi boɗeeji ndenti e mum. Nge won ko fulɓe muuyri. Hono ɗi Seeku Umaru Aamadu Hammadi Ɓooy hokkiti. Ɗi fulɓe na njiɗi ɗum en sanne, won ko ɗi caawi. Ɗum en ngaran kaalen ɗum e nelal gonngal so Laamɗo muuyi. Ɗum ɗo ka ko woni e nde ɗo dewtere ko ni woni ko kaalanmi on jooni. Dewtere wiyeteende Inɗe Nayi e Mbaadiiji Muɗum En. Nde ngaɗanmi pulaaku faa miccitoo nayi, annda nayi nafii ɗum en. Ngaɗanmi yimɓe nayi ɓe nganaa fulɓe faa annda nayi. Kayre ende heɓee nokkuuji mbiimi on ɗe fuu. Kayre dewtere nde, so neɗɗo na jogii nde, fay so nagge mum majjii, so yi'ay nge abada. So sifanaama nagge nge, tan jogii dewtere nde, nde yii nagge nge fuu, wiyan, "E nge." Jedduɗo nde fuu weerta ƴeewa, sabi no inndiraa nii fuu ana tiiɗi heen. Nde nayi keɓi ɗe inɗe debbe 12. Ni min njannginirta ɗum sukaaɓe ɓe min njannginata e ley duɗal bi'eteengal DBSA. So ɓiɓɓe artiiji e njannginiran mi, wanaa ni kaaldan mi. Ɗum kam mi wi'an ɗum'en nayi kaɗi. Debbi ɗi mbe kañum ɓirete, kañum ndimata, kañum ndimondirta, kañum mbiyete cora ɗum, cotta ɗum, cortoɗa ɗum. So a cotti ɓiyum wiyatama mi jaɓay nagge, jaamataako, jambataako, wiyata ko joomum jaadin huɓeere. So a sotti ɓinngel neɗɗo on kaɓat. Fay nde mbaawgu woodi nde jiyaaɓe marete sanne nde, fay so waawaa fiide ma waawi ŋoornaade e woyde e bonnude golle. Nagge watta ɗe ɗe fof. Debbi ɗi mbi njaɓay fey, kañum en kooƴata inɗe ɗe fof, inɗe debbe e 12 ɗe fof. Ni njannginiranmi ɗum sukaaɓe ñaagotooɓe, ɗum woni artiisi en. No kaaldumi naane ni, yo ɗatol ngol njannginiranmi sukaaɓe janngooɓe faa keɓa anndooɓe. Gay mbi fey, so gorko eli gorko, ngaari sottete. So gorko na hurtina, ngaari sottete. So gorko huyi, ngaari sottete. So gorko huli, ngaari sottete. Gay mbi kana kooƴa inɗe debbe e 12 ɗe fof. Nayi kaɓi pooɗondiri inɗe ɗe. Ɓe kaɓayno nde, kana ɓe anndi huunde. Nde ɓe ndimetee nde ɓe anndaa huunde, fa ɓe ndenti inɗe jeɗɗi. Debbe e tati. Nde ɓe ndenti inɗe jeɗɗi ɗe, nde inɗe 35 goɗɗe ɗe, inɗe debbe e joyi goɗɗe ɗe, ɗe woni ɗe ɓe pooɗondiri e mum. So heɓi fu mbi kooƴa. Ɗum woni ko ngaɗanmi ɓiɓɓe artiiji e jantol. Ndeen wi'a sarotooɓe naata hakkunde nayi ɗi caro. Ɗum woni juge en ngara ngaɗana ɗi justice. Ko mbi'iranmi ni ɓiɓɓe wambayɓe de batte faa mi innda woowɓe nayi, rimdaaɓe nayi, hono Buubu Muusa Sala Sogo en. O ana e ley source d'information o ko narruɓe ɓiɓɓe nayi. E hono Tufi Amtaari Afal Ali en. E faa ɓe innda en hono Baaba Koolu Usman Umel Sambaaru Sala Hamma Yoone en. Mbiimi ɓe fulɓe nodda ngaɗa juge hakkunde nayi. E hono Seeku Amiir Cuɓɓi en. Nde fulɓe nodda nde pecciri inɗe nayi ɗe hono no peccirɗen na inɗe nayi jooni. Walaa ko mbiirumi nayi kaɗi fulɓe noddaama caraw hakkunde mum en kana batte fami jamma en ɓiɓɓe fulɓe. Mi haala ɓooyduɓe e nayi. Nafirɓe kam nayi hono no min du anndirmi nayi ni. Pulaaku ɗe inɗe debe e 12, min ngari haalande on hannden e haala nayi. Bamma Gimba, tawi ko kaalduɗaa e nayi kaala, annduɗo nayi saɗa anndi. Biriki Ngarja ana anndi nayi. Ayyo, kanko du mo noddi baam makko mo mbi'anmi cuuso durngol, cuuso duumoygol law, cuuso dubiije bellaaɗe so yehii dow, cuuso duufaade ɗo sukki so dunƴita nde faɗɗanaama. Jogiiɗo dubbooɓe ñamri Biriki Ngarja kaaw Allah e Muusa ka paate. Kanko du o ni woowi ɓirande mo kosam ana hokka mo omo yara. O wi on ana anndi nayi. Baaba Mamudu Finjaru Yiwaru. Wambayɓe fof ana piya ɗo, ka ɗo mbi'anmi Njaru Yiwaru. Ɗo kokkumi mo mbi'anmi ɓii jaaƴe. An jeyi njaaɓi yaaɓaama buuɗi. Bakary Amadou Gimba.